sunguji ɗi godani. Bon, je pense que mi sikki keewal ngal ɓiɓɓe Guinée wooti o sariya mawɗo leydi ndi ñande nogaygo o lewru jeenaɓuru no holli wonde ko kamɓe woni ala gonga. Eux qui sont à côté de la plaque. Amadou Bouriba ardiɗo orgal général Mamadi Doumbouya to Guinée Sudan yimɓe jeɗɗo no maaji 11 woɓɓe mbarmi hande e hippande e suudu sawrirdu wondu e wuro Diling e diwal Kordofan Sud e wi CDB ana tawa e yimɓe mayɓe ɓe ñawɓe kañum e yaadeɓe muɗum wonnoɓe e ndu suudu sawrirdu kono leydi ndi sahande drone joguiɗo bombuje sami e mabɓe nokkure nde ana tawa e cuuɗi dogotore ɓurɗi jaɓɓade ñawɓe ɗi lebbi cakitiɗi tenti e guure gonɗe e seraji nde nokkure Kordofan Sud. Australie yimɓe 10 maayi woɓɓe mbarmi o fitina waɗi e kawrital JVN hande e nokkure bondi e ngallure Sydney ɗum waɗi sahande yimɓe bomɓe jogiiɓe kaɓorɗe pelli e ngal kawrital tafon e wi policiɓe goto e ɓe waɗu bone ɓe warama goɗɗo nangama ko barmuɗo saha joni ɗo ɓe jokki tefore nde gam andude yimɓe tefuɓe o fitina gaɗuɗo to Berlin ton tawa Zelensky horejo Ukraine e batu hakkunde makko e heƴaɓe Amerique ko fati e eɓɓore jande horejo ndi leydi dawlaji dantude Amerique fuɗɗi gam heɓude kawral hakkunde Russie e Ukraine. Coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. Coftal ɓalli men tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daaɗi duniyaru on calminama to gonɗon eno gonirɗo e duniyaru ndu ko weltare timmudi wonani amen alet hande kadi no kala e alet yettinande on yewtere men yewtere moɗon coftal ɓalli men hande tedduɓe mi en jurnita diɗɗal na mbiyen guɓɓal F eɗen gandi en puɗɗinoma ɗum guila e jonti paltiɗi haalde noon e firdi faccirdi ngal diɗɗal tawetegal toon to Kanbo Maroc hitande 2025 wondi e maggal noon e siftindi ko Cameroun, Gabon, Côte d'Ivoire wondude e Mozambique ko wona ɗum moyen kal e caktugol ɗereji fijoɓe yahanoɓe leydi mumen walla eɗen gandi yoga e leydi haala waɗi hen wona Côte d'Ivoire kame Cameroun jurnirtoɗen ɗum timminiren e Ligue des Champions toon to Europe ina gasini taw ko ɗum gaddortoɗen e yewtere meɗen hande nde tedduɓe koni woni mbaɗi yewtere men hande bisimilla moon. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru on calminama onon heeɗiɓe min hay rewdiɓe min e mejaji meɗen renduɗi kala on calminama to karallagal to ko Malang Sonko kame Saran Doumbia inna bolaro kadi woɗɗani ɓe ɗo e nder haalirde nde no kala e yontere jam banggam ñamuɗo ko madame Ndiaye Dieynaba Sow mi salminima. A salmitama Oumar Mamadou Sow en calmini heɗotoɓe e daroɓe men kala. A salmitama Harouna Deme ɗo banggam nano jam ñalle. Jam ñallema Oumar en calmini kala hettiɓe en eɓen beltinaraɓe hitande faade nana yaara gasde ni tigi hitande digam vraiment heddi en hewani woto mo balɗe mum kapida hen kono ene nde pooɗo e doole ɗum noon gam enene ari yo ko arat ko kadi ara addu jaam so geno haaji ha toon to Paris la France Yero Mangara mi salminima. Seydi Sow mi salminima mi juurima on mi salmini on ɓe studio mawnam Arouna mawnam Modio e toɓɓe fof tigi a salmitama Yero Mangara ɗum noon tedduɓe no mbirunomi joni ni tan nde tawno men tan toɓɓe ene ganduɗa ko alhaali folletiro lato ballon toon to Maroc guile guɓɓal F ha e ɗereji caktaɗi ɗi ɗum noon puɗɗoroɗen tan alhaali Ligue des Champions Dieynaba sa yamri eɗen gandi ñalde jeega ɓiiri e nder ñalɗi jeetati nde fijama e ha joni ndeɗo yontere talata kame alarba wonno kawre pattam lamiji noon ina wayno mbaɗi hen en ganda so bettere walla ko ɗum ɗon fadino kono tan kippuji mawɗi ko wano Liverpool toon to Angleterre ina wayno tawi Inter Milan to Italie foli ɗum gotel e ha joni haydara kono kadi kippu baɗon Real de Madrid eɗen gandi ko Manchester City tawi ɗum toon to dingral mum foli ɗum ɗiɗi e gotel mbeɗa andi Dieynaba no welto ɗon kono kadi Arsenal e Club Brugge kamɓene ina wayno ko tati Arsenal waɗi e ha joni dani mabɓe eɗen gandi bandiraɓe ko rewdiɓe ɓe gandi pottitti goɗɗe ɗe no alhaali o yaari Harouna sen tongan e pottitti mawɗe ga e kokkolli ɗi ganduɗa kawri beele wonɗo bettere waɗi walla ko noon hanno wodde.
bettere nde min seeɗa koye Liverpool yehi Inter hawoyi ɗum ho Liverpool ha fettata balde de battiniɗe ne sa wiyan semaine aji battiniɗe ɓe tampi no fewi min fada noon wi fan sikkuno Inter ham no tiidgol no mbawno yaltude hen caggal ɗum ko Chelsea caggal nde heewi Barça nde wona fatirono darde wonde nde wona yaade Atlanta no fiye toon ɗum noon woni titi jaggumi dal no deɓi wadde bettere so wayno Real sa wi Real City waɗa jagguno tan défense Real no wayi joni ni no wayi yolbude ni no yolbi no fewi mi sikkano soɗo mbawi yaltude on match tawa ɓe jaltinani hen défaite walla hay ko gonga ni ha Real saku Ligue des Champions yonti no sifortu woni no ha sifo go addata kono ham no ɓe gonire championnat actuellement eɓe tampini so Mbappé mankiɓe tan heewi mangate mabɓe oɗon no wayi mi nani Dieynaba no fettonde kalata on alhaali Dieynaba wata waɗa wurdiɗo Harouni yari to yimi ko défense Real o servi ɗum taki joni kamɗo fof no wawi ɓennude ko rido mayga ni ma sukkini kono min kam ɓurbi ko club aji France ɗi ko wayno Monaco wayno Marseille kañumen darde mumen tiiɗi hen Monaco kay fooli Galatasaray Marseille kañumne ngol lawol kam ko darti seeɗa so woni oɗon saaha noon Paris kañumne ko wonda ɗi ɗum noon taki wadde oɗo 6e journée wonno pottiti ɓurnode mawnude saabu sa ƴeewi koye Liverpool Milan ƴeewi City Real kam hankkadi koko yi ha wonti derby ni saabu kala e saaha ɓe keewi ɗum nin te hakko jobɓi dawaɗi ɓe keewi waddude kala e saaha wadde noon ene wonano bettere bone mabɓe kala no wawno folde goɗɗo hayso woni oɗo saaha kam Real no wone caɗele gar fof wawi boɓɓade no wone caɗele kono men gartu e limore nde kamɓe gone jonde jeetaɓiri daɗi hoddiɓe mabɓe woɓɓe ɓe men gartu hen haade meɗen uddude Yero Mangara ko beddotoɗa e nden toɓɓere haade men fiidede hello eyyi ko ɓurmi hen teskade min ko match nul mo Paris waɗi Athletic Bilbao yame kamɓe ɓe goni koye place uji cakkitiɗi ɗi yimɓe fof cikkino Paris ma gaño toon kono Paris gañaki te so gañinomo ma wot ko moƴƴi e équipe o ɓaade hande so ɓe gañinomo ɓe ƴendata ɓe gonata koye ɗiɗoɓel ngel noon ne moƴƴi ɓaade sa woni hen ɗo ha demi final match uji ma fof retour koye leydi ma petata ɗum noon ɓe perti ɗum siftindi kamɓe Bilbao koɓe telduɓe hay goto waɗani goɗɗo o loggol ko Arsenal jokki heddi yeeso ko kay woni dow Bayern rewi hen Paris Saint-Germain mbo kalanoɗa rewi hen woni tataɓa Manchester City mbo Angleterre rewi hen Real Madrid ko jeeɗaɓijo kono Barcelone mbo Dieynaba Sow e Aliou Seyni Ba kame Moussa Bari ɓen ko 15 jonde woni ɗoɓe jooɗi ɗum noon ma jokkoyi e ha joni dumunnaji gariyoji tedduɓe ko ɗum mbawɗen haalde oɗon alhaali e Ligue des Champions sikki ala noon en jaɓanata toɓɓere wonde no gowɗen ɗum ni waɗirde eɗen gandi eltoɓe diɗɗi Afrique ganniɗi yaadi taw yeedi ngoɗo folotire toon to leydi Maroc en ganda so tawi ko foof kono kam doole hen cakti ɗereji e fijoɓe mumen moni hoolaɓe ɓe ganduɗa ko suɓaɓe e nder hewɓe gam yaade ɗaɓɓunoyde leydi mumen oɗo raye mbo leydi 24 jogori foɗodirdi tuggi 21 nduɗo lewru 11 ɓuuri jaggi 17 lewru go ɓuuri 2026 Dieynaba Sow ɗo ɓuuri men ɓadade ɗo ko leydi Sénégal kono men sikki ala ngar e Côte d'Ivoire kame Cameroun nde tawno haala waɗi toon ɗoɗo ɓaɗi men ɗo no jiiruɗa ngol ɗo ɗeriyol ngol Pape Thiaw Sakti min jaggude tan ko golɗon wawanno fadede saabu jiiɓe o addi ɓe fof ko ɓen ɓurno soynede kadi Sénégal kam ɗiɗo dumunaji ƴettuɗe Allah en jii fettiyankoɓe wonɓe toon caggal leydi fof ne perte ne gone club aji mumen te kadi en daari toon sa ƴeewi ɓe o addi ɓe min kam ɓuuri men wasde hoolade seeɗa tan ko Chérif Ndiaye kono noon kadi sa ittimo ɗon wade tawde o wasi andudemo walla ko golle makko andudemo kay kono noon ko min pottirte makko o hewani weltindemi to banggue pottirte makko hayni ayani ko waɗi ko weɗɗa ala goppaɗo mo noddaka mbo jottirinoɗa no foti arde mi jaggani somi jaggi kam golɗo ɓoggol golɗo doggol yiyano taw mo addugol ngol saabu e ɓeeɗo arɓe foof boni hen kala wonko saabi ɗum arde wonto darde daari e nder club muɗum wadde noon ko ɗum ɗo additi konon ko doggol ngol ɗeesi jenggude seeɗa min ko ɗum jaggumi ɗum noon woni haala kam eɓi jenggude kono ina gasa taw ina fawi e dow ha joni Saria Arouna Deme eɗen gandi ene heewi ɓe ganduɗa kam tawinoɓe e suutuɓe defiwal ngal nde Sénégal ɓamata ɗum e yeeso Égypte ɓe ganduɗa garti witeɓe cadre tawi ko andaɓe heptinaɓe aɗa yaadi e gartugol mabɓe kono kadi hesɓe tawi ko sukaɓe tokosɓe hoolaɓe kadi nene nder hen
eyyi sa ƴeewi no Dieynaba wiri ni o ala ɓettere liste hen feewi suhaaɓe ngari ɗiɗo hesɓe tan mbaɗa wawi jaggude o udditi arɓe joni ɓe ham ngari no gila e adan woni Mamadou Sarr défense Ibrahima Mbaye arnoɓe mois novembre guiɗi arde nde Sénégal hawrate Brésil e Kenya kolliri wonko kolliri seeɗa noon tahi tan mboɗo sikki sade Pape Thiaw ho yeehi waɗi feere haaɓe ngari yeehi yindire mabɓe wiite ho yewtide mabɓe haaɓe jaaɓi arde pettande Sénégal neɗɗo wawno miijade wasa rendinde ɓe liste makko en heddiɓe noon woni wiya cadre uji boyeɓe ɗo alay saago nawadu men mboɗo sikki tan jetti o hoɗum jogui ko ɓuuri tidde no haale hen seeɗa wiyeɓe wonde gañiɓe ɓe noddaɓe wayno Habib Diarra walla Assane Diawo ni kono mboɗo jaggi tan sen jetti expérience rokki en e ka o wiiteɗo Ismaël Sarr Coupe d'Afrique ne jaten Cameroun gañino kono arti hedde janvier te won club aji hande mbiyete pettoho gañi jagga ɗum nano ɗum a yi Ismaël Jacob wiya ho gañi jeyta hay kan hande Diawo addi probléme hakkunde Sénégal e équipe makko sa rena hini no wawi bonnude hakkunde makko e entraîneur makko Fabregas sabu Fabregas yiɗano o ara yinno jaggude mo toon no andi o selli kono yiɗa o yaha wiito ma taw ma o gañ to ka walla goɗɗum kamɓe intérêt mabɓe tan ɓe ƴewta leyɗele africaine ɗe hamay alana hay goto toppitto ɗum e intérêt men ko noon ɗum noon yerumami artoye ma joni rokkudema konngol kono haadi ɗum en jahat keɗoɗen yoge hettiyankoɓe men kamɓe ɓe garti e ha joni hakkude leydi Côte d'Ivoire kam e leydi Cameroun keɗoɗen yoge mabɓe gartin joni sen garti e banggal Côte d'Ivoire banggal Pepe Nicolas Pepe yahani eɗen mbawi famde si ɓuɗum mo heeɓi mongu seeɗa kadi wonno juuɗe kesiɗen peeña nden noon goto fof ne yiiɗi kadi yiyede nder équipe nationale holla mbawka muɗum fade fédération Cameroun omo jogui caɗele noon ala ko saabi ɗum so wona Samuel Eto'o fof ko kanko takki rondi ɗum Samuel gila o woni hoorejo président o gila nden caɗele ɗe mbaɗi hay oɗo so tawi équipe poɗɗo Cameroun yahade coupe du monde à cause de makko omo towi kufina trop kala caɗele ronde Cameroun kanko e sen garti e banggal Cameroun yoɓe goppu Samuel Eto'o golla ɗum woni gonga sibu ɗum oɗo Marc Brice eɗen gandi kanko ko ministre du sport tan jogui ɗon eɗen ganduno kam guila o ari équipe national Cameroun kanko e Samuel Eto'o ɓe pamodiraji kadi caggal en jii o waɗa résultat moƴƴo par ce que Cameroun fotani jooɗa taw yaari coupe du monde lomtimo ko David Pagou ene wawi wadde ko ɓuuri Marc Brice eyyi yoɓe goppu Samuel Eto'o golla David Pagou woni on mo ganduɗa caggal nde Marc Brice itta ɗon ko kay lomtoɗo ɗon ɗowat équipe o faadi toon to leydi Maroc yero mangara anani koɓe kaali ko puɗɗoroɗen taw leydi Côte d'Ivoire wasgol tawtorede Nicolas Pepe kame Simon Adingra ɓe ganduɗa ko yakaranoɓe no feewi haala jibinama toon no feewi nde tawno yimɓeɓe ne nambiyen ɓesguji ɗi kamɓene koye wamboɓe kippuji ɓe jiiya beela no MS Faye waɗiri ni wonɗo o fawi walla ala yimɓeɓe ina mbawi rokkede gonga e hen banggue andi Simon Adingra kañum kam koko yeehi e équipe kesso no ari ha joni ko fettata hewani kanko woni ko Sunderland o mim Brighton ko fettata gila nden no ɓe puɗɗi ha joni mois d'août septembre ko fettata équipe makko hewani ɗum ɗon ne famni Nicolas Pepe kadi ko ƴettani mum ne famni aɗa andi leydi ndi ganduɗa heeɓi haare duuɓi sappo addi ɗum ko holon woni Côte d'Ivoire najo e holon woni mo wona aɗa andi Houphouët-Boigny ne wonno président ɓe mbino e constitution maɓɓe ko ma yumma e bamma fof e bamma yumma walla bamma so goni goto hen so woni Côte d'Ivoire najo a woni Côte d'Ivoire najo no Houphouët ummi ɗo ɓe guitti o ɓe mbaɗi ɓe guitti o ɓe mbaɗi de père et de mère koma yumma e bamma wona ɗum ɗon noon ɓe jiɗno tan ko wadde kaaƴe e yeeso Alassane Ouattara addi haare leydi ndi woni haare ko ɓuuri duuɓi sappo ɓe beldi hande ɓe mbaɗi réconciliation nationale Drogba yeehi fettoyi nord to ganduɗa nden ko guerre wonno toon wiɓe ɓe kam fof ɓe jooɗi ɓe dicci ɓe mbi amen ñaagomon yaafuna goppe haare nde haare woppawa sa arti hande an Nicolas Pepe a wi gol mon o wona ivoirien ko burkinabe woni ko aɗa urɓa uure nde ganduɗa selli no yimɓeɓe jaɓata ɗum ko leydi kadi ko
ko jam yiloto football fotani eɗen gandi haala makka kan ka o waddi e on youtubeur bandiraɓe jaafo e helmere nde kan adi lollingol ina wayna doggol ngol wadde mataw ino mbawi wiide ko ɗum ñikli eltowo o walla ko teddede woni caggal makko ha o saabi noddani eltowo wi so tawi football tan hande football tan Nicolas Pepe ko woni koye wadde championnat Espagne Villarreal woni koye tataɓel ngel ko woni koye wadde o ƴetti lebbi ɗiɗi meilleur joueur équipe makko meilleur joueur liga hay goto ala fof petto Côte d'Ivoire najo baɗowo ko woni koye wadde mais ko haali ko koko addata histoire e leydi ndi ɓaade hannde sa ƴeewi président o yettete ko Ouattara ɓe mbi ko Burkinabe ɓe mbiya ko Côte d'Ivoire najo président fédération yettete ko Diallo ɓe mbi o wona Côte d'Ivoire najo ɓe mbiyata nden ko ɓeeɗo ɓe gona yimɓe leydi ndi aɓe ƴetto yimɓe ɓe gona yimɓe leydi aɓe gadda ɓe nder équipe o ɓe comme ɓe jiiɗa histoire leydi ndi deeƴi ɓe mbiyama an aɗa wawi fettude kono sa naati e équipe o addanta amen histoire men jiiɗa jiɓoɗo gadduɗa so tawi ko ɗum woni sababu eltowo o joñima Harouna beele toñanggue ala hen beele ngal pellital e ngal rimɗi so tannugol fettoyoɓe wona tan bawɓe fettuɓe wona tan ɓurɓe wawde fettuɓe yawti ɗon wona ƴewte heewi hay sinno aɗa wawi fettude ni wonano ho haali ho tawi wonɓe o nandirani e nder keppe won fettoɓe wonɓe nder ɓe nandirani e nder mabɓe aɗa andi yimɓe so mbiyama e ngargo no lewru no wayni ɓurde lewru seeɗa ayi hande ha 16 lewru kamɓe fof ɓe ngari ɓe puttima regroupement ji mabɓe to ha so tawi he final ha ñande 17 lewru janvier yimɓe mbiya yo guurdu yo gondu pinda balda na ñamda na jarda na mbadda entré mbadda fof so tawi won hen tan ɓe gonna yaari hakkude men wawa ɓawal watta te waɗata wiite clan groupe aji gona e nder équipe ɓe gonna ka ɓe keedoto kala nde wayi noon yaata taji Drogba en ɗum wonno équipe Côte d'Ivoire hakkunde julɓe e heferɓe habga hen hakkunde kono ho haali ho a waajiyede équipe kuccita e ɓe ndenduɗa équipe kala ɗum miijoɗa janggo garta e nder mabɓe so min ko entraîneur waɗi ho so min ono place makko noon mbaɗani te somi riwimo ni o yawta artude Dieynaba Sow tongaɗo on min kam jaggumi ko mbawno jaggir ɗum ko jumre walla ko goɗɗum saabu kanko ne wonko waɗi équipe o wona suko walla wona n'importe qui équipe ay siftor ka Eric Cantona équipe de France Haroun te ndew haalata nde koye gajari ombo haala ombo jala beele yimɓe mbawa ɗum jaggirdi tan ko fijirdi ɓe ƴeewa kanko o wona kadi wonko waɗani ɓe ha heewi ay ha kewi toon o yimɓe mayɓe ɓen mbay hewde ni e nder leydi saabu nde toon jeeɗaji yahoto ɗum natti hay goto ala droit fijirde ɗum e nder leydi saabu hono huppo leydi fijirtaki kono nden toɓɓere nde juuti ende yaaji kari tan ende yonanno yewtede nde tawno heewi ko haala hen nani heɗiyankoye men ɓe kadi kaali toon to Cameroun en jaajñotako hen nde tawno Cameroun ina jiya e diɗɗal ngal jaworɗen ɗo haalde joni woni poule FO saabi noon caɗele gonɗe toon e nder fédération mabɓe o men garto hen ɗum noon joni en natnat e ngal ɗon diɗɗal F keɗoɗen humpito no wowiri ni ngo Aliou Seynou Ba waɗen en garten e ngal guɓɓal denden ngal Côte d'Ivoire keppu joguiɗo desowal kangal e o saaha Cameroun Gabon e Mozambique goƴa ko goota hol ɓurɗo jogade sembe e oɗo groupe F caggal desowal ngal ɓe cuuti e fannu kawniɗo e nder leydi mabɓe ñiibi Côte d'Ivoire ɗi jarata Marokko e fandare wotere hisnude ngal ɗon desowal Côte d'Ivoire ina ɗamini wadde ko hay kippu goto meeɗa wadde caggal Égypte e hitande ujunaji 210 woni suude desowe ɗiɗi deggodirɗe wona desowal mabɓe nayaɓal Cameroun e desowe 5 Coupe d'Afrique ɗi huufi sikke ala wonde o kippu meeɗa wonde sare e nder football Afrique baroɗe Cameroun ɗe noon e o saaha koko naywi walla ni mbiyan koɗe kelɗe saabu e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi baroɗe ɗe goni ko e lajje walla ni ene wawi taw ɗe baroɗe koko ɗani tan konngol noon ina wiya mbarodi ɗanidi ina moƴƴi rentade saabu Cameroun woni ko e yiilade lawol ngol wonno e saaha nde ɓe mbaɗata jalore keppu Gabon gonga ni jogaki hay desowal Coupe d'Afrique gotal kono ina jogui e nder mum ko wawi waylude ka gonka hayso ko seeɗa saabu hakkude darde e hakkilantagal Aubameyang e mbawko sukaɓe arɓe joni e oɗo keppu hendu hesuru hendu yakari ina wutta e nder makko Mozambique kañum di yani ko e pittol mayni mbiyon tufol ina jogori musde no feewi e Mozambique gaƴƴodirde e ɗiɗo keppuji tati poɗɗi yawtude ngal ɗo dawal aranal
noon sikki ala jogorami weɓande leydi e mozambique nde tawno anduɓe haralleɓe taskotoɓe coftal ɓalli fo ina wayno kolli a weɓantaɓe hawrude ɗiɗo gayi ko kolli woni Cameroun kami Côte d'Ivoire ɓeyden hen mozambique kay tawa e leyɗe tati ina rendi hen noon e Zimbabwe kame Botswana ɗe meeɗani yaltude e poule mumen mbiyen diɗɗal mumen tawi ko e tarika kan woni follitiro africain kewo lat ballon. Dieynaba Sow ko an idorotomi sa rokkanno semmi kono kadi e pelɓodiral en gandi hakkude ñiiwo e mbarodi mbindi hay goto wawa ɗum neede hewano webde. weɓata woni gila tan hakkude ñiiwo e mbarodi kono kadi hakkude Côte d'Ivoire e Cameroun ko denɗiragal mawgal woni ɗon gila ni banggue karal nde fuɗɗima ni gila nde ɗum yalti nde wadde hakkude mabɓe ko hunde nde ganduɗa ko fadade mawde kamɓe kam goni mbe sikki kamɓe poɗodirta ni jonde adide nde ko ɗum woni objectif moni e mabɓe kala wadde ko ɗum ɗon wonata ko potital belgal ɓurgal fadede Gabon en jii hayso woni to banggue ko ɗiɗo ko wattidi ne waɗi hen darde tinne hayso woni kene to banggue mondial yahani to ɓennani barrage kono ene daari ene jogui kadi fetti sukaɓe daariɓe guilni to banggue Aubameyang e ko nandi hen mbeɗa sikki jogori ɗon dañde caɗele tan ko Mozambique hayso woni Mozambique kañum ni ma yiilo ɓennude hunde nde ganduɗa wayri dañde ɓennude e phase final ko hunde ganduɗa ko sattude ma waddu hen kono mbeɗen kam Mozambique ɓuuri nadde koce kam oɗo sahaa eywa Yero Mangara holto doole keedi e ngal ɗon diɗɗal? eyyi hande sa wi doole tan gadetoɗa koye Côte d'Ivoire ɓaade ko kamɓe gañi coupe d'Afrique oɗo ɓennuɗo gañiɗo kam sina arta kañum tan wonata ko ganduɗa kañum fadete hakkude mabɓe e Cameroun weɓata kono Dieynaba wiri ni ko dendiragal musgal woni toon hakkude mabɓe ɓe gañodirani kono ɓe jiɗodirani voilà goɗɗum ɗum woni hay goto oto yijjit noon Gabon ɓaade Gabon Cameroun hakkude mabɓe koɓe mbiyata ko kamɓe fof koɓe bantu ɓaade ko aɓe ndendi keerol et puis kamɓe kadi wayta tan kono Sénégal ne fettida e Mali walla Mauritanie hakkude mabɓe muusat hakkude mum e Cameroun kamɓe fof ndendi Afrique centrale Afrique centrale Gabon e Cameroun ndendi keerol kamɓe ndendi ille kamɓe ndendi ni wayta tan kono no kalirta jolfe Sénégal aɗa haalira ɗum Gambie hay ɗemgal ngaɓe kalta ngal ko gotum kono Cameroun ɗon kadi muusat hakkude makko e Côte d'Ivoire muusat hakkude makko e Gabon te mi anda ni holno ɓe jarata ɓaade hande ko liste uji ɗiɗi jalti liste entraîneur tubako liste entraîneur ɓaleejo mi anda so ɓe jettima toon so tawi wona hôtel aji ɗiɗi gonata équipe aji ɗiɗi gara e terrain probléme mabɓe ha joni kamɓe ne metti sifaade wono biɗɗo nani caɗele Cameroun fo ko caɗele wi noon ɓe sikki togoram Oumar Bassoum toon to Gabon o woni e wiide caɗele Cameroun fof ko caɗele Samuel Eto'o gila nde ari e hoore fedde halfinade lata ballon nde jaam dañaka toon Harouna no jurnitiɗa ngal diɗɗal e ko haalate walla ko ño'ante Cameroun ko? Cameroun de kala ne gone haren kaɓay koye men mbaɗo fo rentoɓe nden ɓe ɓunta waade fiide ɓe ñamodirede koye mabɓe goɗɗo so ari no serno ɓe piyerum ɗum noon mbaɗo fo rentoɓe mboɗo sikki tan ɓe mbewata hawde hay sinnoɓe dara eɓe kewi probléme aji no fewi a yii ko wayno choupo-moting en fettoɓe wawɓe nane leydi mabɓe he ƴetta hay gool mabɓe onana wayno gondunoɓe Marc Brice jaggunoɓe kaali publiquement gondi he mum ɓe foof e to wi hoto gartu fédération noon ƴettata kuugal kañum watta décidé kaf kañumen andi so tawi Marc Brice yeehi toon arde équipe mum walla liste mum mi sikkani sama yetto sabu wona kañum watta fédération e hoore heɓtinto ko fédération waɗi ho weɓata e mabɓe noon sabu hande mboɗo sikki Côte d'Ivoire caggal nde ɓe kawi battidiɗo te leydi mabɓe to ɓe dañi darde wonde nde ɓe daari kamɓe Gabon e Côte d'Ivoire mboɗo sikki kamɓe goni favori ji groupe o Mozambique tan yurmate hen seeɗa a wi fewtinani a wi no meeɗa yaltude hikkane so wona haw wiyete exploit ɓe mbaɗa mawni no feewi so wona ndu ɓe ɓennata hay sinno meilleur troisiéme no yalta firti noon kawa e tatowo ɓe nenduɗaɓe kawa hen goto hay so lawol gotol te saɗa fiyene piggal ngal wasa musde fewde wasa fakidde ko noon ɗum noon en kettoto Oumar Guissé ko toon to Mozambique o woni e yurnito makko e ngal diɗɗal équipe coftal ɓalli on calminama Oumar Mamadou Sow a salminama togara o ko Oumar Guissé Mozambique e sen garti e groupe F
enen paami Côte d'Ivoire ko Afrique de l'Ouest, Cameroun e Gabon ko Afrique centrale, Mozambique ko Afrique australe. nden noon oɗo groupe wonta groupe bebɗo. sibo ɗum hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun bangal football enen paami ɓe mbayi comme no domure ulunni ɓe jiidirta. kadi enen gandi Gabon kammene haɓe moƴƴi. Mozambique kadi ɗiɗo duuɓi saket ɗi eɗen gandi football maɓɓe eɗen ngabba seeɗa seeɗa. enen paami kam oɗo groupe donc Côte d'Ivoire kam enen paami a mbawi yaltude sibo ɗum kamɓe ƴetti coupe d'Afrique o kadi ne yahora. eyyi min yiyandam ko Côte d'Ivoire e Mozambique jaltata e oɗo groupe. woni jingueri mataw Dieynaba Zomi yahade Diala Togor Oumar Guissé a salminama e Mozambique naaɓe fof kankoni ombo wawi dardade e ngal ɗon jaɓɓal woni ko Harouna haalanno so tawi eɓe jeeya e tataɓe meeɗani yaltude e hikka so tawi ɓe jalti ma wonan ɓe bettere ma wano Cap Vert jaaɗo coupe du monde ni. min kam o haali yidde makko kono wona hunde wemde, wona hunde wemde saabu to ɓe jooki ɗo ne muusi sonni ko ɗiɗo ɓe ɓurno darade mais ko tataɓe ɓe gondi ɓe foof ko dariɓe wadde ma won hunde nde ganduɗa ko sattude e mabɓe so ɓe ɓenni kam ma won no Cap Vert ni no mbiruɗa ɗum ni ma won exploit mawɗo saabu to ɓe gondi ɗo ne satti. Harouna e secondaji sappo e joyi tan Gabon a hulani no wawi ardade ngal ɗo guɓɓal so ƴeewama e poɗodiri baɗaɗe ɗe fof no wawi wonde saabu sa hawi Mozambique goto ɓe fof so hawi Mozambique kamɓe gaye tati ɗi kawre hen goto fof no wawi hedde yesso. Yero Mangara ko tonguirta ɗon e secondaji jeeɗiɗi dokkumami. eyyi hay goto Mozambique aɓe jogui gotel moƴƴugel Guinée Katamo yiyama ɗo ne joué Portugal yiyama kadi Renildo gonnoɗo Lille Atlético Madrid joni mon Sunderland aɓe jogui gote moƴƴude. A jarama ɗum noon tedduɓe on jarama Saran Doumbia Malang Sonko Fatima Boli juuɗe mon punnama tedduɓe e yewtere men wondi toon to Maroc wonata.